الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درينا بيتد بينها الدرس الخامس، هذا افتر ميدن دروس اللغة العربية وتدرس الجواب رينغوني. هذا دروس اللغة العربية. تدرس من بو كنت جنجين تين gere jangina ko be mbiyata mudafun be mudafun ilayhi wato to be mbi mudaf ma wato hunde lafande ko mudafun ilayhi bo lafaɗo her muɗum. masalan bana tawi kitabu muhammadin, kitabu kana deftere kan woni mudaf, nde a laafi nde ha muhammad awi deftere muhammad to muhammad haɗɗo kanko woni mudafun ilayhi. bana tawi baitu sa'idin, baitu ɗum mudafu, sa'idin ɗum mudafun ilayhi. wato hunde be marɗo ɗum, yani hunde malli bo hunde be mo hunde man nde laafa her maako. masalan bana ko a wiya be français to a yiɗi a yiya hunde ɗo objet possédé be possesseur, masalan a yiɗi ha mudafun be mudafun ilayhi. ɗo darsere man ɗo kalima mudaf kam masde muɗum ɗo larani jumla, foti o wona o fa'il, foti o wona o mafulun bihi o masagal dow, foti o wona o majrurun bi harfi jarrin. kanko kam mudaf kam ha tawi mo fu kanko fodde de irab mako, yake fere o foti o masde dow, yake fere o foti o masde les, yake fere o foti o turde. amma mudafun ilayhi kanko masde mako gotel tum, o masan gal les tum. mudafun ilayhi kam masde mako wona gal les, mudafun ilayhi. to haɗo o waɗiri darsere mako man ɗo dow wato bana gewta dialogue hakkunde Sa'id be nantama Yasir, Sa'id be Yasir, to be Ali be tato, kamɓe on ɗo waɗa hiwar gewta hakkunde maɓɓe. hiwar bo ko en mbiyata dialogue. aran man ni Sa'id arti wolugo o wiyata akitabu muhammadin hadha ya Yasir. ay a ɗo ɗum hamzaul istifham je ƴamugo, mana man ɗo ɗo ɗum deftere muhammad na ya Yasir, deftere nde ɗo je muhammad na Yasir. o wiyata akitabu muhammadin hadha ya Yasir. haɗɗo kitabu kanko ɗo o mudaf, mayi oɗo mari turde haɗo, nde kanko woni mubtada. muhammadin bo oɗum masi galles. akitabu muhammadin hadha ya Yasir. to Yasir ɗo jaba wi la hadha kitabu hamidin, la hadha kitabu hamidin. la kay nandi ɗum wato hande riwugo deftere nde ɗo nde hamid na nde muhammad. hadha kitabu hamidin. den Sa'id golora ilori ɗo ƴama fayin aina kitabu muhammadin, ha toyi deftere muhammad. kitabu haɗɗo aina kitabu ɗum mudaf, muhammadin ɗum mudafu ilayhi. huwa ala almaktabi, Yasir ɗo jaba o wiyata huwa ala almaktabi hunaka. wato huwa deftere man ɗo nde ɗon ha alal maktabi dow table, hunaka hatto, hunaka bawigo hatto. huwa alal maktabi hunaka. amma haɗo ɗo mudaf be mudafun ilayhi wala, ha huwa alal maktabi hunaka man ɗo. aina daftaru ammarin, aina daftaru ammarin. yani ha toyi kaye, daftar ɗo ɓe mbiya kaye, na enen bo to en wi deftere ɗum deftere andade. amma to ɓe mbi daftar wato kaye on ɓe nufata be arabiya kam.
aina daftaru ammarin, yake fere bo daftar ɓe ɗon mbiya kurasa. To aina daftaru ammarin, ani ha toyi kaye ammar. Ammar ɗon ayi ɗum masi gal les, daftaru bo ɗum mari turde. Daftar kayum woni mudaf, ammar bo kanko woni mudafun ilayhi. huwa ala maktabil mudarrisi, wato defte kaye man ɗo huwa ɗon ha ala maktabi al mudarrisi, ɗon ha biro janginowo. qalamu man hadha ya ali, qalamu man hadha ya ali, wato bindirgol ngol ɗo ngol moyjo ya ali. to haɗo fu mudaf be mudafun ilayhi wala. qalamu man hadha ya yasir, qalamu man hadha ya yasir, ya ali kadi afwan, ɗum bindirgol moyɗo ya ali. tayib, amma man ɗo foti o wona mudafun ilayhi, ko ngam nda ɗum inde wangule ɗum, wato hande ɗum istifham, amma ɗum masallan goɗɗo. o wiyata hadha qalamul mudarrisi, an ɗo bindirgol janginowo. qalamul mudarrisi, qalamu haɗɗo kanko ɗo mudaf, al mudarrisi mudafun ilayhi. aina haqibatul mudarrisi, aina haqibatul mudarrisi, haqiba ɗum sak, haqibatul mudarrisi toyi, wato hande sak janginowo boro mako. ali jabata hiya tahta al maktabi, hiya tahta al maktabi, yani ayi nde ɗum sak ɗo ɗum ismu muannas. Muannas bona en mbina ɗum feminine, ɗum mari tasakere ha ragare muɗum. to haɗo ɗo wiyai huwa, o wi hiya, ayi damir man ɗo yada be hiya. hiya tahta al maktabi, tahta wato ha les maktabi al stable, hiya tahta al maktabi. kalima tahta ɗo kanko fu o zarfu, amma ɓe wiyan mo mudaf haɗɗo, ko warata yeso mako bo mudafun ilayhi. to ɓe mbi zarf bo kalima nga ka hollata nokkure malli zaman. to en andi tahta ɗum ɗo enji ka lieu, to kala ko sappinta nokkure ka pat ɓe mbiya mo zarfu ha lugha arabiya. to tamrin kadi, tamrinul awwal, ajib anil as'ilati al atiya, ajaba ha as'ilaji garoji ɗo. aina kitabu muhammadin, aina kitabu muhammadin, kitabu muhammadin fil fasli, yani deftere muhammadin ha nder class. aina kitabu ammarin, aina kitabu ammarin, masalan kitabu ammarin alal maktabi, kitabu ammarin alal maktabi. aina haqibatul mudarrisi, aina haqibatul mudarrisi, atoyi sak janginowo. hiya fawqal maktabi, yani huwa fawqal maktabi, yani ɗon ha dow table مثلا، ما هو على المكتب، يعني هو على المكتب فهيان. أضف الكلمة الأولى، أضف الكلمة الأولى إلى الثانية، يبقى العافى أوارترا كلمة أرانا مضاف، كلمة دي بابو مضاف إليه، هكذا نبو مصدر، يعني كلمة أضف له. لا يودي كتاب لنا ودي محمد، كتاب محمد، don ta aidiya wala dum mudaf bil mudafun ilayhi ka kitabu muhammadin. kitabu marata jalle ngam mudaf ko o nakira marata jalle, don ko o nakira marata jalle, yani nane ma en bino inde to nde wala alif be lam kam inde man nde maran jalle, amma to o warti o mudaf kam o marata jalle. masalan kitabu muhammadin, kitabu muhammadin. alada do bo wadi maktabun nden al mudarrisu, سوي مكتب المدرس، المكتب كلمة مضاف، المدرس بو مضاف إليه. قلم حامد،
to ta wartiran ɗum mudaf be mudafun ilayhi a wiya qalamu hamidin. banni ha miftahun albaytu a wiya miftahul bayti. baytun abbasun a wiya baytu abbasin. dukkanun attajiru yana wiya dukkanu tajiri. dukkanu tajiri yani to dukkan e nandi ɗum boutique, attajir bo commerçant filowo. gurfatun aliyun sai a wiya gurfatu aliyin. gurfatu aliyin yani suudu ali. baytun almuhandisu aɗo bo wiya baytul muhandisi sare ingénieur. almuhandis kalima almuhandis baygo ingénieur jo. daftarun sa'idun awiya daftaru sa'idin. daftaru sa'idin. ismun alwaladu sawiya ismul waladi yani inde ɓingel. mindilun yasirun sawiya mindilu yasirin yani mouchoir yasir. kitabun allahu sawiya kitabullahi. kitabullahi yani ɗum mudaf be mudafun ilayhi. qamisun ammarun sawiya qamisu ammarin. qamis kane nandi ɗum toggore ammarin. bintun attabibu sawiya bintu tabibi. bintu tabibi wato ɓingel médecin jo ɓingel nyawdowo saka debbo bintu ɗo. sarirun khalidun. sariru khalidin. sariru khalidin. miftahun as-sayyara sawiya miftahu as-sayyarati. haɗo bo fayin tamrin man je lamba tati. iqra waktub ma'a dabti awakhir al-kalimat. a janga inde laafaɗe ɗe man ɗo a janga ɗe e bo hakkilana masɗe. babul madrasati yani babul madrasati a repeta banni de jur babul madrasati manan dammugal jangirde. himarur rajuli. himarur rajuli wamde goɗɗo yani wamde goɗɗo. baytul hamidin. baytu hamidin. sayyaratul mudiri. sayyaratul mudiri. minjilu ammarin. ismu talibi. ismu talibi inde fukarajo. talib ɗo nanandi jango ha université ɓe mbiyata talib. baytullahi. baytullahi masalan bana juuluɓe ɓe mbiya baytullahi ci'e jawmirawo saare Allah. fi kitabillahi nayi kitab haɗo mudaf Allah mudafun ilayhi amma haɗo laaro kitab go hosi masdeles ko waɗi ngam o artira be harfere jarra. fi kitabillahi en mbino mudafun ilayhi ka masde mako tum ngal les sanjata amma mudaf kam kanko kam laran de no woni ha jumla. min baytil mudarrisi. min baytil mudarrisi aya haɗo bo bannin. ala maktabil mudiri. ala maktabil mudiri. iqra haɗo fu a waɗa lecture a janga mande wato hande jumlaji ɗiɗo. aina baytul mudarrisi. aina baytul mudarrisi huwa ba'idun yani ha toy sare janginowo wato nde ɗo dayi. huwa ba'idun ɗo nde ɗo dayi. alqur'anu kitabullahi. alqur'anu kitabullahi. alka'batu baytullahi. alka'batu baytullahi. muhammadun sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi. rasulullahi rasulu ɗum mudaf allahi mudafun ilayhi. kharaja almudarrisu. kharaja. kharaja ɗo ɗum fi'lu madi yani verbe man ɗo conjugué au passé. almudarrisu bo ɗum fa'il kanko woni sujet yani fa'il. kharaja almudarrisu min ghurfatil mudiri. min
Ghurfatil mudiri. Ghurfa ɗum mudaf, al mudiri mudafun ilayhi. Ni kam mudaf be mudafun ilayhi ɗo kamɓe kam nana dole sai wona kamɓe on artata ha jumla, kamɓe on wonata ha jumla ha aran. ɗum foti ɓe sakita fu foti wona ɓe ɗon sakiti haragare. Hadha baitu hamidin wa dhalika baitu khalidin. Hadha baitu hamidin wa dhalika baitu khalidin. Hadi ɗo sare hamid e toya bo ɗum sare khalid. Ibnu ammarin talibun. Ay ibnu ammarin, ibnu ɗo ɗum mudaf, ammarin bo mudafun ilayhi, talibun bo ɗum khabar. Wabnu yasirin tajirun. Ibnu ammar ɓi ammar, talibun wabnu yasirin ɓi yasir bo tajirun filowo. Baitul mudarrisi ba'idun wa baitu tajiri qaribun. Baitul mudarrisi ba'idun wa baitu tajiri qaribun. Yani sare janginowo ɗo dayi e sare filowo bo ɗo ɓadi. Hadha miftahu sayyarati. Hadha miftahu sayyarati. Aina miftahu albayti. Nda ɗo ɗo lakle mota. Toy lakle je sare bo. Hadha miftahu sayyarati. Aina miftahu albayti. Man anta ya waladu. Man anta ya walad. Yani an ɗo amoy ɓiɗɗo. Yani masalan o ɗaɓɓita wato hande lencitirde mako. Anabnu abbasin. Min ɗo mi ɓi abbas. Anabnu ana. Nayi ana ɗo bayugo min. Anabnu haɗo ɗo alifiyel je wonata hakkunde ana be ibnu man ɗo be abbas man ɗo, alifel man ɓeɗo ƴona ngel hamzatul wasli. To ngel latti ngel ɗon ha caka ngel yanan, wato a lafzata ay anabnu a diwi daga nun ɗo a hoti ha ba, yani alifiji man ɗiɗi pat ɗi kuwata. Anabnu a wiyata kayumon ɓuri voɗugo. Ta a wiya ana ibnu kayum kam welay, ɗum lahan hagal wakkere lecture ha wakkere jangugo. Ɗum bana mbiyata waɗa liaison. Anabnu abbasin, ani min ɗo mi ɓi abbas. Haɗɗo bo wabnu nayi a wiyata ko wa ibnu man ko wa abnu man, a wiya wabnu nayi alifiyol man ɗo ngel hendi caka ngel wawol ɗo arti ɗum, wawol man ɗo mari masdeni yandini alifiyol man. Wabnu man huwa, yani oyatoɗo bo ɗum ɓi moy. Wabnu man huwa. Huwabnu khalidin. Huwabnu a wiyata huwa ibnu, a wiya huwabnu khalidin, yani ɗum ɓi khalid. Aina masjidu rasulillahi. Aina masjidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa fil madinati almunawwara. Hatoy julurde nulaɗo Allah. Huwa kayre manonde ɗon fil madinati almunawwara, ha madina almunawwara. Yani kalima munawwara ba wigo nurɗinaɗo marɗo annora. Yani kalima man hosaɗo daga nur, bana sa vienji mo annur. Yani munawwara ba wigo goɗɗo wato marɗo annora. Yani mana man ɗo wuro madina man ɗo ɗum margo annora. Madinatu almunawwara. Ni ka foti a inda ɓingel fu almunawwara, marɗo annora ko nandi be majum. Baitu hamidin fil madrasati wa baitu muhammadin fil jami'ati. Afwan, mi waɗi lahan. Bintu hamidin fil madrasati wa bintu muhammadin fil jami'ati. Bintu on mi jangiri baitu. Bintu hamidin yani ɓi hamid, yani ɓi ko debbo, fil madrasa oɗon ha wato madrasa ona jangirde ko nufata tema ɗum école primaire ko ma école secondaire. Wa bintu muhammadin fil jami'ati. Ɓi muhammad bo ɗon ha université. Ismul mudarrisi sa'idun. Ismul nayi hamza go alifiyel gonde ngel wari ha aran, wala lawol no ngel latto ha caka, nayi ngel lafzama, a wiya ismu. Ismul mudarrisi sa'idun nayi wasmu haɗɗo kam a wiyata wa ismu. Nayi ismul mudarrisi sa'idun wasmul muhandisi khalidun. Yani
inde janginowo ɗo ɗum Sa'id, nden inde ingénieur joɗo bo ɗum Khalid. Ammu Talibi ghaniyun, ammu Talibi ghaniyun. Ammu ɗo bappaño, fere fere be ummu kayum ɗo windire be hamza, kayum on dada, yani dada. Ummu ɓe mbiya dada, kayum ɗo winde be hamza, alifi hamza man bo maran turde, a wiya ummun, kayum ɗo dada. Amma ta wi ammun be ain be min warti bappaño. Ammu Talibi ghaniyun, bappaño fukarajo oɗo ɗo ghaniyun, o jaynitiɗo, bana en mbiya rich. babul masjidi maftuhun wa babul madrasati mughlaqun. Maftuhun be mughlaqun ɗum contraire ji ɓeɗon mbiya arabiya diddu koma aksu. Babul masjidi dammugal julurde maftuhun maɓɓitaɗo, wa babul madrasati mughlaqun dammugal jangirde kam ɗo maɓɓaɗo. Khalu hamidin faqirun, khalu hamidin faqirun. Haɗɗo ɗo kalima khalu ɗo sai a toɓɓa khaman ɗo, ngam ta itti toɓɓere man ɗo ni warti wato bawigo yo yaake on, mana man yaake. Amma tawi khalu bawigo kawu, ta toɓɓi ɗo ni warti kawu. Khalu halidin, na'am, khalu hamidin mi digo, khalu hamidin wato kawu hamid faqirun wato talakajo. Faqirun bo kayum ka ɗum diddu ghaniyun, contraire ghaniyun. Diddu ɗo bo ɗo windire be bod be deli, bod be deli, bayan mbiyata baati. Sayyaratu abbasin fi shari'i, sayyaratu abbasin fi shari, shari bo na yi ɗum lawol, ɓe mbiyata be français rue. Ibnu man anta, ibnu man anta, ana ibnul mudarrisi. Ay ɓi moy, an ka ɓi moy, an ɗo. Ibnu man anta, man ɗo baygo moy. Ibnu man anta, na yi haɗugo hamza yelgo alif yelgo ngel wari ha aran a jangi ngel do ibnu. Ibnu man anta, ana ibnul mudarrisi. Ay aweta ana ibnul mudarrisi, ay ana ibnul mudarrisi, min ɓi janginowo. Aina alkalbu huwa tahta sayyarati, hatoy ɓosaru huwa ɗuɗon tahta sayyarati, ha les mota. To haɗo bo tamrin je warata o wiyata kawwin formu, a forma jumalan wato phrase ji, a forma wato hande jumlaji mufida, phrase ji bo lattiɗi ɗi mufida complete, bi mal'il farag, be hebbingo, ato farag ɗo nokkure ferewnde, nokkure nde wala bindi ha muɗum, toɓɓe tan woni ton ɗo, a hebbina ɗum wato hande fima yali ha ko warata ɗo, a wata kalima je yadata heɓa hokka wato hande sans ha jumla man. O waɗi haɗɗo albayti nden waɗi mughlaqun ha je aran ni kam a wiya yo babul bayti mughlaqun, to ayiɗi bo a wiya banni mani babul bayti mughlaqun, yani dammugal sare ɗon maɓɓi. Aina miftahu sayyarati, aina miftahu sayyarati, ɗo bo a waɗata miftahu ɗo ɗum lakle. Aina miftahu sayyarati. Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama rasulullahi, rasulullahi, yani rasul allahi ɗum mudafun ilayhi. Alamba naybo waɗi at-tabibi ba'idun, haɗo bo ya baytu at-tabibi ba'idun, wato sare médecin jo, tabib indi médecin, ba'idun ɗo dayi. Al-Qur'anu kitabullahi, kalima Allah kalima beddirta, al-Qur'anu kitabullahi. To alamba jego bo khadijatu a waɗa bintu hamidin, yani ɓi hamid. Ay to ɗum debbo ma wiya bintu, to amma to ɗum gorko a wiya ibnu, amma ɗo kana yi ɗum de wi khadija kana debbo sai a wiya bintu hamidin. Haɗɗo bo a waɗa anabnu, a waɗa ibnu, ay anabnu
almudarrisi in kam ɓi janginowo. الطالب مكسور أي مثلا قلم الطالب مكسور بندرغل جانغو مكسور جوانغول قلم الطالب مكسور. باب المسجد مفتوح هذا باب المسجد لما جيني مفتوح. خرج المدرس من بيت المدير وتجنجنو وفتي خرج لبيغو وفتي المدرس جنجنو من بيت المدير هذا قصار مدير. هذا هو صحي التركيبات التالية أوئنا واتو جملة كلمة ورثة أوئنا دي واتو كلمة بإن دي لو أمئنا دي همسدي alaade walni ma alqalamu attalib no a moynirta ɗo a wartira ɗum qalamu talibi ko waɗi bo ngam mudafun ɗo hosata alif be lam alam alqalam ɗo kay mon woni ɗume mudaf attalib mudafun ilayhi don qalam bo kanko ɗo hosata ko alif be lam mudaf ka pat hosta alif be lam a wiya qalamu talibi. to haɗɗo bo babu السيارة بيتاكو باب السيارة إنما بيا باب السيارة سيارة ولا ما سجلس مضاف إليه سو ما سجلس. بنت حامد هذا بيتا بنين فاين حامد دو مضاف إليه سو بنت حامد. تنون بو الرسول الله بيتا الرسول الله سو رسول الله نعم رسول مضاف مضاف به ستاكو ألف بلام رسول الله أي اسم الولد أي ولد ما في قلدو أدبو ولد من نورمال ما ستا قلدو ما سنقلس نمو مضاف إليه اسم الولد. ابن المدرس يعني ابن على المدرس جلي non hane ani mudaf bo mara jalle mudaf ka masde gotel marata ko ngam wala alif be lambo o nakira wala alif be lam masde gotel o wasata ni kawiya ibnul mudarrisi kawiya ibnun al mudarris ibnul mudarrisi. muhammadun ɗo bo wato kalima muhammadun ɗo nayi ɗo mara jalle amma ya je ƴonugol ɓeɗo ƴona ɗum ya unnida kayam to nasti do ismu ni ismu no sata tanwin fa en hosta masɗe ɗiɗi hosta jalle ni ka tawi muhammadun tawi yani saya ya muhammadu a tura ɗum wato ande masde gotel tan turde wore tan. ustazun saya ya ustazu khalidun ya khalidu waladun ya waladu. اقرأ ما واكتب مع ضبط أواخر الكلمات تجتبو وي أجنغا أويندا دنبو أما كلمة جلو أي ولاني ما كلمة نمري يا je wala ya no jangirta feere je ɗo mari ya unnida bo no jangirta feere ya unnida en mbi yawol je wallete no a ƴonirta wato hande goɗɗo. ya aliyu ya abbasu a wiyata ko ya aliyun ya abbasun إنما يا علي يا عباس. شيخ آيات له شيخ أما تودي يا سوى يا شيخ. يا رجل أبتا يا رجل ياسر لا ياسر كيا جيوني ياسر نالم جنيدا ستاوينو يا ياسر ياسر. يا عمار دكتور يا دكتور كيا نيدوم كيا مكالوم غراتون ha wato hande gal wakkere enseignement gal wakkere jangingo gal wakkere hande médecine ko landi be majum. اقرأ المثال الآتي وهي جنگ مثال جي ورطلو ثم كون باوتون أودا أفورما أسئلة وتجمي مثله بكواي بنا يرجي أي وراني ما أرنددو مشيرا دنبو أسفا إلى الصور التالية سورة جي ورطلو وتفتو جي ورطلو.
aɗo mari foto kuje wato waɗan 5: deftere, bindirgol, toggowol, saare be leeso. haɗo ɗo o fuɗɗinima be kitab, kanko wannima misal kitabu man hadha, wani o yami bannin kitabu man hadha, bawigoyo deftere moy ɗo, deftere moy ɗo, yani kitabu man hadha. to nde ta laari bindirgol ɗo ƴawiya ɗo bo qalamu man hadha, ɗo bo qamisu man hadha, ɗo bo baytu man hadha, ɗo bo sariru man hadha. to ɗo a ɗaɓɓita kuje goɗɗe bo a waɗa banni man misaluji bana korwal ba hande ko nandi be darraja moto en ko nandi be majum. jafe ismul waladi muhammadun wasmul binti zainabu. ismul waladi muhammadun wasmul binti zainab, yani inde ɓiɗɗo ɗo muhammad, inde ɓiɗɗo debbo ɗo bo zainab. ismul mudarrisi hamidun, masmul mudiri, ta wiya ma ismul mudir, a wiya masmul mudiri. noyi inde mudir, noyi inde mudir. mudir bo andi directeur. ibnun, aɗo ibnu khalidin fil madrasa wabnu hamidin fil jamia. ibnu khalidin fil madrasa wabnu hamidin fil jamia. ibnu yani ɓi hamid, ɓi khalid ma ɗon ha jangirde famarde, nden ɓi hamid bo kañum kaɗon jamia, yani université. ibnul mudarrisi fil fasli, ibnul mudarrisi fil fasli ayna ibnu al mudiri. ɓi janginowo ɗon ha classe, ha toy ɓi mudir bo. اقرأ ما يلي مرائيا قواعد نطق همزة الوصل. جنگو كو ورطلو. اقرأ ما يلي جنگو كو ورطلو مرائيا الحال ما بو ألو حكي لنا كيما معنى مرائيا لو قواعد قائداجي وما رجليجي نطق واتو هنده prononsugo كما لفظugo همزة الوصل. همزة الغل بنبيتا همزة الوصل kaymon hamza je woni ha ibnu ɗo, alifol man ɗo kanko ɓe yonta hamzatul wasli. to hamaza ɗo dow totton kam ɓe mbiya ɗum hamzatul qat'i, hamzatul qat'i, amma je ɗo ɓe mbiyata ɗum hamzatul wasli. ibnu hayde ɗum ha aran jumla, ibnu muhammadin fil iraqi, yani fil iraq, wabnu hamidin fil hindi. ɓi muhammad ma ɗon ha leddi iraq, ɓi hamid bo ɗon ha leddi engbe. kharaja ibnu, nayi kharaja ibnu, tawi kharaja ibnu, kharaja ibnu tabibi, kharaja ibnu tabibi, la kharaja ibnu at-tabibi, la kharaja ibnu tabibi. donc ɓeɗo mari haje goɗɗo waɗa sila, wato waɗa liaison bannin. kharaja ibnu tabibi minal bayti, yani ɓi médecin jo wuti daga sare. ذهب ابن تاجري، ذهب ابن التاجر إلى السوق، يعني دي فيلو دي لومو، دي ها لومو. السوق كلمة سوق بيقول لومو. اسم المهندس فيصل واسم الطبيب مسعود. واتو إن مهندس انجينير جلو فيصل، واسم الطبيب مسعود، إن طبيب بو يعني ميديسين جوري مسعود كان كوبو. مسم الرجل، مسم الرجل يعني اسم مضاف، الرجل مضاف إليه. ني إن لي كوركولو مسم الرجل، ما جابر اسمه محمد، إن معكو محمد مثلا، أما ودين وجابر تكب ثم جابرا بني اسمه محمد. ابن من أنت؟ أنا عند أبي موي. أنا ابن الوزير، يعني وزير بايغو مينستر، عندما بي مينستر. أنا ابن الوزير، بي مينستر مثلا وزير العدل، مينستر de la justice.
waziru sihhati ɗo bo ministre de la santé, waziru sihhati ministre de la santé. Wazirul i'lam ɗo bo ministre de communication, wazirul i'lam. to aɗon mari alkalimatu aljadidatu, arrasulu kalimaji kesi ɗi walano ha wato hande darsere sali nde ɓe ɓesdiya darsere ndeɗo. Arrasulu nulaɗo, alkaaba ɗo kan andi, alismu, alismu yani ismu ɗo ɗum inde non, alibnu, alibnu alibnu kaymum ɓuri woɗugo, ɓiɗɗo, alammu bappaño, alhalu kawu. To amma kalima bappaño ɗo to a ɓeddita sakeri warti goggo, masalan wi alammatu warti goggo. To alhalu ɗo bo to a ɓeddita sakeri wi alhalatu warti yapendo. Alhaqibatu wato sak, alsayyaratu mota, ashari'u yani lawol, mughlaqun kublaɗo wato maɓɓaɗo, tahta, tahta ɗo ha les, hunaka, hunaka baygo hatto, masalan bana be français là-bas. Almuhandisu, muhandis ingénieur en mbino. to haɗɗo waɗinima sayyaratul mudarrisi, sayyara ma o wima ɗum mudaf, en mandi mudaf ɗo kankam masde mako foti wona turde, foti wona masde dow, foti wona masde les, yaake fodde no woniri ha jumla. E bo marta alif be lam kanko ka tum, tawi mudaf kam marta alif be lam. To a tawi kalima ɗo mari alif be lam mi tawimo ɗum mudaf, a fotai yama mudafun ilayhi kam, a mudaf kam o fotai wona. Almudarrisu kayum ɗo ne mudafun ilayhi, almudarrisu mudafun ilayhi. to haɗo en gari haragare darsere waɓre mi tammuto ni inchallah en ɗon hande tiiɗi dow waɗugo lecture. En andi ha lunga arabia en tum en ɗon mbiya goɗɗo waɗa lecture jur janga o jangita, o janga o jangita, ɗo on wallatamo kañum man ɗo hokkamo lunga arabia. O waɗa bo wato hande tadribatji, mana man ɗo exercice ji ɓe hoore mako no subta kalimaji o waylitari, o créa phrase ji, ɗo on wallitittamo ha o wawa lunga arabia. Ngam majum kadi